نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتريهم ينصرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. صدق الله المولانا العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe tedduɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on mbiyama kadi bisimilla moɗon e Kokoriko international. hande min ciftiɗon ko 12 lewru wiyeteno avril 2017 emin jiiɗi addande on kabaruji ɗi ganduɗa jippiniɗen to en e nokku biyeteɗo Madina Gounass wuro ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu anhu. kabaruji ɗi belani ɗi ganduɗa noon ko gondaɗi e aduna guurdaɗi. ɗum ɗon firti ko hande oɗo ñalawma alarba cumu mangu waɗi to Daka to cumu muusni mo ganduɗani kadi bonni pittali kewɗi en ganda noon e o saaha ɗo kalaten holno foti e kono kam waɗi maayo dakaji kewɗi cumi en mbawa wiidene kadi ko o Daka e o Daka walla dakaji ɗi no potiri kono kadi enen laaɓi suumi ewa jawdi beyi e gayi gaddanoɗi ko ɓuuri en hewde ɗo kuminoɗo won noon kañumen kam mbawa dogge wonenne kadi ko heddi hen ko wano noon no comci e bagasuji e otoji ɗum ɗonne kadi ko ɓuuri en hewde boni hen kono dey ha hande en mbawa qimade won noon joguiɓe gonɗon konngol e wawɓe firtande en ko woni ɗon ko en keɓani ɗumen. en nani noon nanallaji kewɗi en kalde yimɓe kadi ɓe kooli ɗen kono kabaru so tawi neɗɗo ene haala ɗum yataw yamna ko haalata ko. ɗum waɗi enen dabɓiɗini seeɗa e haalde maayɓe wiyaɓe ene poti. en nani hen daaɗe kewɗe, en nani otoji ɗi, en nani kadi dakaji ɗi, kono noon fo de en ɗaccan mata ɗo e balɗe garoje so Allah jaaɓi kala ko Allah holli hen ko laaɓi ma en gaddan bandiraɓe. ko musiba noon mawɗo kono noon Allah dandi pittali kewɗi ceerno kadi kañum hoore mum daɗi Daka mum ne kadi sumani ewa kadi Allah yettama won noon onon bandiraɓe oɗon gandi so seytani ari e fittaɗo so tawi tan do tiiɗani e diine e imanagal seyɗanne o heewi ko dampude imanagal ngal neɗɗo jogui surtout so iman tokos ewa kadi itta ɗum dirtina ɗum e lawol mum. ewa won boniraɓe tan jawɗele ha kewi hawnaki ɓerɗe mumen guula won kadi ɓe pittali mum jeehi hawna kadi koreji mum cuulo kono fode ko Allah adduno rokkuno so tetti en o tettiri fof ko noon ko ɗo aya o dartini ɗo tan so tawi cheytani yiiɗi memde goto men yiiɗi dillinde fittane mum yiiɗi hulɓinde ɗum yiiɗi homtude ɗum yo wi a'udhu billahi minash shaytanir rajim. ɗum noon enenne kadi en mbi a'udhu billahi min awwalihi wa akhirihi minash shaytanir rajim. ɗum ɗo noon ko hunde yurminide kadi ko hunde mawde nde ganduɗa kadi ko jaayiyam mawɗo waɗi kono jaayiyaji mawɗi kewi arde koye galleji mawɗi walla e ɓerɗe mawɗe ɗe ganduɗa jomumen ne jogui pellital hakkude men Allah ko dillinta ɗumen. e won noon yimɓe Allah
enen dokke jarrabiuji kewɗi. en jiino annabi ibrahima alayhi salatu wassalam jarrabi makko ko jarribora ko ba makko wona juulɗo o jarribora bandi ko en fof jaggi mo mbi eɗen duppa mo kuɓɓi mo berlimo nder jeyge. on jii annabi luuɗo ko leñol ngol o nelana e dow mum fof wonti ko luuɗiyankoɓe o hartiɓe kamɓe fof ɓe cali ha allah nelli malaikaji mbahliti wuro ngo ko henno dow ko fati leydi jeeɗi ɓiiri. on jeehi Moussa awa dañi jarrabuji aduna nde o serndi yimɓe ɓe haɓannoɓe ɓe ha en goto en maayi o dogi. allah sernimo kadi hakkude makko e nenoɗo mo woni Firawna ha wonti hareji hakkude mabɓe onen fof en majjani ɗo gasiri ha dole konum Firawna yooli e maayo he. en jii annabi Yusuf jaggama werlamo e woynu e bamum berli ɗumen toon kono fof de ittani tawhid mo jogui e fittanu ɗum. en jii Ayyuba alayhi salatu wassalam cheytane sikkino koko rokka jawdi o rokka ngaalu o rokka laamu o waɗa joɗɗo ko ɗum waɗi omo rewa allah ha allah wimo ala oɗo ko dewo allah tan kala ko mbawi wadde e mum o jaɓat allah ñabbu o jogorani wayliddemo nde Iblis ñaagui o wattane ñabbu e ɓandu fof ñoli ha gilɗi jalti hen kono o meeɗani serde e duwade ɗo allah. en jii annabi Yunus yoola ko e maayo liingu moɗi ɗum nguɗon liingune kadi ɓuri yeyto ɓuri luggidde e nder niɓe ndiyam kono noon nde woni toon nde o wi ko rabbana zalam o wi ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin kangone ko oɗon duwa o doori kadi ala fof ko dirtiri e gonɗel ngol makko allah. annabi Suleyman eɗen gandine kañumne nde feggere mum nde itta yaada hen laamu ngu fof boni o wonti miskino laamu jinneji e yimɓe wonnoɓe makko fof jeehi laamu mum wonno ko feggere nde wonno fof ɗonne kadi o jarribama ɗon seyɗade jarribimo ɗon e o kon tan o meeɗani yaltude e diine o heddi tan e tawhid makko. eɗen gandi bamen Adama kañum e hoore mum nde wiya hoto memkiɗon lekki seyɗade nde jarribi debbo makko ha funtimo nde o memiki lekki o dogui duuɓi 40 omo woya omo wiya la ilaha illa anta subhanaka inni kun omo wiya kanko rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin duuɓi 40 omo ñaago allah so allah yaafakimo bakkat mo waɗi o kamɓe gona ko lebtiɓe wona yimɓe jeygol kono noon yaltinani diine makko hay so waɗi oɗon bakkat ɗone ɗon tan o siftori jomiraɗo ko seeɗani funtimo. ko noonne kadi so tawi en ƴeewi Isa alayhi salatu wassalam nde ɓe mbi eɓe mbaramo walla ɓe mbi ɓe mbarimo ɓe ngari e oɗon église ɓe jiiɗi wardemo gardinoɗo Allah wahlidi yeeso mum watti ɗum yeeso Isa ɓe mbari on kono noon no Allah wiiri Qur'an wa ma qataluhu wa ma salabu walakin subbiha ɓe mbaranimo ɓe peŋanimo Allah ngabbitinimo dow asaman ɗum ɗonne kadi onne kadi yeehi rutti kadi koye tawhid muɗum hakkude muɗum e Allah. eyi so tawi en dewri ni annabaɓe goten fof ne jogui ñalgu mum musgu ngo seyɗani yinno homtude ɗum eyyi kono noon noon ko jeeyaɓe Allah ɓe Allah fewni ɓe Allah heedani anduɓe Allah yiɗɓe Allah gonɗinɓe Allah joguiɓe tawhid jogui iman jogui ihsan ɓeɗo foof Allah danni ɗumen hen. en jii nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde ari ko nande Abou Jahal en ko nande Abou Lahabin en ala fof ko mbaɗanimo ɗo joɗinoɗo Kaaba ɗo omo juula Abou Jahal ɗon addi ko ummoto e ngeloba ɓe mbi ko cowdiri ndi wonata ɗo muure hoore makko jaggi hen yiiɗi wardemo e kono ay Allah yaltinimo hen ɓe jaltinimo leydi ndi wonɓe jaltinimo Makka o dogi o fayi Madina ala fof laaɓi ɗumin jiiɗani wardemo ha e ñalawma mo ummoto ɗon mo fokkito fayi Madina ɗo kono ɗum ɗo fof ko jarabuji aduna o meeɗani yaltude diine makko. ndeke noon jeeyaɓe men Allah kadi mawɓe ɓe ganduɗa ko ɓe lomti Allah wi al ulama
warasatul anbiya ko anduɓe meɗen dey lomti nelaɓe meɗen woni nelaɓe ɓeɗen kala nelaɗo jaaɗo anduɓe ene Allah waɗi ɗumen e dow leydi ko ɓe lomti nde noon so neɗɗo lomtimo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla lomtimo annabaɓe e dow leydi ɓeɗon ɓeɗo men foti tiidde ala ko haali kadi neɗɗo mo ganduɗa ni adda Allah ne wi ɗum wala qad karramna bani adama ko Allah teddini adama e dow leydi waɗi ɗum ambassadeur mum o rokki ɗum juuɗe o rokki ɗum koyɗe o rokki ɗum huno ko hunden fof ɗo rewrete eno rewrete fof no yooɗi no feewi o rokki ɗum tago moƴƴo o rokki ɗum haqqille o rokki ɗum o wawi rewrude Allah te ko ɗum waɗi ala fof o jaɓanteɗo duwaw muɗum walla juulu mum e dow leydi so wona on jinne walla oɗon neɗɗo kadi neɗɗo o ɓuri jinne o teddugal deke noon hono ɗeɗo gueɗe ene jana saaha saaha e julɓe eɗen jiiya to Makka to yimɓe jaaha rewoyde Allah ewa e nder Makka he accident ji mbaɗa toon ɓeɗo maaya to Jamra to ɓeɗo maaya hakkude Safa e Marwa ɓeɗo maaya kono yaaɓe ni ha to qabri nelaɗo Allah juuroyaade woodi mayɓe toon wonen yaaɓe gartani saaha saaha fof hono ɗeɗon gueɗe ne mbaɗa ɗum waɗi so tawi jomumen jeehe mbiyete ko yo mbat comci mum karminorɗi daneji ɗi mbakkotoɗi kala en maayiɗo ko ɗum tan woni kasanka muɗum daga noon juulɓe ene keɓa ɗeɗon caɗele bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe son batti haqqillaji ne kadi te adunaji gonaɗi ɗi ko aji adunaji fitina saaha saaha so tawi on batti haqqille Irak on jiino duppira te ko julɓe gonno toon hayso julɓe ngalano toon ko ɓuuri hen hewde kam ne wanno julɓe kono on jiino ɓe mbarda kamɓe rewɓe mabɓe e ɓiɓɓe mabɓe e dow toñange en jii kadi wargoji goɗɗi mbaɗi noon duttoɗen Mauritanie ɓuuri ɓallade en ɗonne kadi ko sakataɓe jagga mbara ɓeɗon jaltina kono jinnamaɓe nan ɗon keddi ene ñaago yo Allah ñaaw kono kedde tawhid mumen hay goto hen woppani dinu islam sen ƴeewi joni leyɗele ko nande Syrie en ko nande Libye en ko nande Pakistan en Afghanistan en Bangladesh en Tchétchénie en ƴeewi Palestine en Liban en Tunisie en saaha saaha fof yimɓe ne mbaɗe ha keewa ha keewa ha keewa taw ko julɓe taw kadi ko julɓe hoɗum men mbaɗi ɗumen kono wonɓe julɓe tigui ɓe meeɗan ummade tawhid mumen kono noonne kadi en jii sakataɓe men hewɓe ummiɓe e nokku men ndewe e nder Sahara ene yiiɗi yaade leyɗel tubakoɓe ɓe maayi ɓe gari ha ɗo Libye ɗo jagga jeeyta mbatta maccuɓe bandiraɓe men ganduɗa ɗo goni e wonen kadi mbatta luuɗiyankoɓe porsa e wonde luuɗiyankoɓe kono nde ha hande yimɓe ne jabri Allah won noon ko Allah fayi neɗɗo fof wawa ittude heddiɓe ɓe mbiye ene tacci ujunnaji maayi o goɗo maayi wiyetego Atlantique Océan woni gueeƴo o hakkude ɗon e Espagne walla hakkude ɗon e Italie ko maayi e bandiraɓe men hay goto anda no foti ñande fo noon aduna on noon ɓeydo yaarude e fitinaji ala fof ɗi ngala e aduna hen hen saahaji to Irak to so tawi eɓe mbaɗa ñalawma Karbala on jii ko mayat toon on jiiɗo Pakistan ɗo saaha saaha jumaji walla so tawi ɓe mbaɗa duwaw wooda garɗo nano toon bombo wara ɓeɗo kam wona bombo waɗi ɗumen waɗi ɗumen ko hoddiroje Allah ko jeygol ɗum noon kadi eɓe mbiya audu billahi min alcheytani irrajim eɗen mbiya qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim yo Allah wattu kisal watta foftere o watta kadi ɓuuɓol e ɗiɗon nokkuji e nokkuji men fof neɗɗo noon jaaɗo ɓeydoyaade e ziyara walla jaaɗo ƴewoyde moƴƴere juuroyaade janngude juulde wonde e nder ladde balɗe 9 yiyata debbo yiyata neema mo jogino galle mum leece pewnaɗe ha moƴƴi galleji tooñi ete suuji arɓe e katkatuji mumen mercedes mumen kala on façon oto ngara e nde ɗon ladde addani ɗumen toon yeeyde addi ɗumen toon ko yiilade Allah won noon ko yimɓe Allah goni toon koye nder nde ɗon ladde ɓe goni ha ɓe mbaɗi no Allah wawata yiitirede kadi e mbaadi mabɓe kamɓene wiyaka noon ɗo yimɓe heddiɓe goni toon Allah ala toon kono ɓe kolli ɗon kadi musol moƴƴol ngol ganduɗa Allah kadi ne wawa heɓirede saabu ceerno men alhaji Mouhammad Sy radiallahu anhu o wi waɗi nimo daaka ko yi fulɓe mbaɗi polindaji ewa lawɓe mbaɗi maabuɓe mbaɗi kelgal
lawɓe kañumen ne jogii